jeyaa mataw koye jinngande leñol. Ɗoon o wi Jeynaba yo jinngantu leñol, sabu jeyi mum ko jeyi leñol, hay jam mum ne ko jam leñol. Ɗoon o ñaagi, o wi joomam, jinngangol leñol, sabu sikke alaa, jiyaaɓe ma, jaɓanɓe ma e jaati, ngoni koye ngol leñol. Ceerno, so min mbaawno ko ɓurɗo ɗo min mbaɗan ma. Min ngalaa njoɓdi ma. Min ngalaa njoɓdi ma. Min ngalaa njoɓdi ma, Ceerno, yo Allah juutnu nguurndam. Rokkata mo seedamtaagu ngu ko Hamme Amadou Ly. Hamme Amadou Ly mo ngannduɗaa ko jaayndiyanke mawɗo jaltuɗo testi. Kañum rokkata o Ceerno men Ceerno Dia. Jawɗeele e konnguuji e musidal yimɓe buuruuji ɓe ndawata goonga lillaahi. Musiɗɗam darto gondiiɗo, daña goongante jaadiiɗo, nasru ma goofi tinniiɗo, no dorore diine lillaahi. Nasru ma goofi walliima, so haali goonga tinniima, so walli goofi halkiima, a woofi rutto fillaahi. Musiɗɗam goongɗo yir goonga, njiɗa goongɗinɗo jom goonga, mo woni fof ƴeewe mum goonga, alaa jeebiiɗo lillaahi.